Ok, je suis là. Jam e kisi e mon, mi salmini on. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray ko adii kon ko e nde yewtere Fuuta ka meɗen ɗo, bandiraawo men duhiiɗo e sonnaajo mo jombi no wondi e caɗeele. Wono hiɓe ɗaɓɓiri jamaa on pehe kanko duhiiɗo on. Ko honno ƴettitirta ɗum? E nandi, o alaa weldiɗɗo mo hooli haqqille mum, e o alaa cernoojo mo wela, ma o alaa mawɗo mo fewjindotoo. Haray noon caɗeele ɗen ko wonde e mum kon ko sonnaajo resi. On sonnaajo yehi ka woni ton. Sonnaajo on yaadi e reedu ko tigi tigi, ko woni goonga kon o yaadi e reedu. Ɓay ɓe wondi seeɗa ɗon nawna ko ɓe fuɗɗi feeñude, ɓe yehi ka laptaan. E docteur ɓe laɓɓinani gorko o wonde ma sonnaajo on ko sowiiɗo. E gorko on non ndaari, ila ɓe waɗi peera o, e debbo on arde, o eti lebbi ɗin, e ko docteur ɓe yeeti mo kon, o tawi vraiment ɗum ɗo yiida yaada. Yiida yaada fes. E jooni non, ɓayru tagaaɗo futta, mo bee fuɗa, kono non mo bee no woodi ka funti. Tawi bee o holla jeyɓe mo ɓen, ɓe o jeyi ɓen, o sifanoo ɓen ko fewɗodi kon. E hoore ɗum ɗo, ɓay o sifanike ɓe, haray ɓurɓe mo hippude ɓen ɗa, ɓurɓe mo jeyde ɓe, wi'en neene gootooɓe, ɓen gootooɓe, ɓe fow tappi kaasi ko yo nattu debbo. Wo yo nattu sonnaajo on ka maɓɓe. E jooni non, sonnaajo on kadi holli wondema ɓayru gorko on ƴettii mo, joɗɗinii mo, lanndike mo ko honno ɗum woniri e hoore doy. Ɓay tun sonkaali, ñaaɗaali, debbo on kadi jaabii. O holli wondema wonaa kanko fagganii ɗum. Wo ko faɗɗeteeɗo hari. Wo ko ñande goo o faɗɗaa. Tawi duhiiɗo no ɗon mo innde mum wowlaaka, ko kotiraawo, ko kaawraawo, ko bappiraawo, ko baaba, wowlaaka. Wondema on profiti e hoore makko, dooli mo ka o faɗɗaa ɗon. Finugol makko, o anndi kisan wondema gorko memi mo. O anndi kadi hombo memi mo. Kono e haqqil makko ɗum wataa mo waɗde reeduujo. O yi'i o fanki ɗon hakkunde maɓɓe. Ene o holli gorko on wondema, si tawi tun a suɓike nattugol lan, haray ko piiji ɗiɗi woodi. Min kadi, go'o jogitoɗaa surraa mi, maa ɗum mi warto, mi seeda e ngurndan. E haray non, fami on wi'i yo nattu mo. Debbo on wi'i, si a nattii lan, min kadi ko gootel e piiji ɗiɗi. Wonden, maa ɗum mi warto. E jooni non mo mari annde, wo yo jamaa on waɗu commentaire ji, e menen ɗuuɗa haalay yo men wowlu. Haray ko adii kon tawo, si tawii ko dewgal ngal humaa, est-ce que hari debbo on ko sowiiɗo ko e hoore ɗum ngal humaa? Haray ko adii kon yo ɓe anndu tawo, dewgal ngal ngal sellataa. Yo dewgal hume hakkunde gorko e duhiiɗo, hara oya ko reeduujo, haray ɗum waawataa sellude ka diina men. Hay affaire o cergal kadi, seerugol ɓeyngu mum. Allah no wi'i, "Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna in aradu islaha." Haray vraiment ko adii kon tawo yo ɓe lanndi karamokooɓe ɓe, est-ce que ngal dewgal no selli? Si tawii ɓe laaɓanii ɓe pos wondema taw dewgal ngal sella, ɓe pottondira. Ɓe waawi waɗde maslaha, ɓe pottondira. Haa debbo on jibina, o hetto, ngal humee hakkunde maɓɓe. O wonda e debbo on, o yurmina mo, o jootana mo, o dankoo mo, ko Allah yoɓata mo ɗum. Haray min ko mi wiyata mo, min, Wata o nattu mo few. O nonde ɓe seedi. Si tawi tun fewno ngal huma ko reedujo, yo ɓe faamondir, si tawi musiɓɓe ko Dakar ɓe woni, maa ko Abidjan, musiɓɓe debbo on no ɗon, yo ɓe ƴettu mo o halfina ɓen, haa o firto. Boobo fembe, on tuma dewgal humi hakkunde maɓɓe kadi. Ngal dagine o waɗa teŋe, ɓe waɗa ton sulhu, no ngal sellira hakkunde maɓɓe ɓe wontida. Are minen ko nden feere men mari ko men jonna mo. Ɗe ninsa, ɗe ninsi wonon si ɓiɗɗo on dankaama o ne'aama needi moƴƴiri. Ɗen pootooje kadi heɓa balɗe juutuɗe. Yi'a on ɓiɗɗo tawa suusta heɓutude hunduko wi'a ko ɓiɗɗo am, ɓiɗɗo on gayna haaju. Ka sengo Facebook mi waɗiri ton gasa o hawra vidéo on ɗo e lewru ndun timmude. Haray min ko ɗum mari ko mi wasi on. Yo o yottor on gorko dankagol on boobo. Walla mo jannga o faama, o wuura ngurndan moƴƴan e paykuyaagal, o wara wonalde lenka, e ko Allah yoɓoyta mo. Si ɗum feƴƴi, mi heɗintina on ɗo yewtere. Sonnaajo ko feƴƴi ɗo hakkundeeji amen. Heɗitoɗon ko ɓe tukkilan kon e goonga jaka wowluɓe ɓen jaka ɓe mari goonga. Tapote, voilà. Hino tanti ɓen ɗo. Mi naatu ka TikTok tun mi hawri mo mi tawi yo mi heɗito. Jooni taw ko vidéoji an ko mi wowli fii mun ko mi woni feƴƴinde. Ndaaron so on nanay ɗon hoyre, ma aybingol, ma gusugol. On tuma heɗitoɗen ɓe ɗo ka paykun meɗen, kun alaa ñaa. Yehi tuɗani ɓe micro, faalaa kun anndeede. Ɓe wowli ko ɓe wowli wo. Jooni heɗitoɗen vidéoji ɗin ɗo. Ɓayru naɓaali paykun kun ton, si wonaa lanndagol mo ɗum. Jooni heɗitoɗen vidéoji an ɗin, ko fulawa mi waɗi ɗi. Voilà, hino arano. O heɓi 133 782. Kise mon, en salmini on, Allah ɓeydi jam. O, mi heɗike o banndiraaɗo ɗo, mi ronku o faamu. Miɗo waawi o jonnitaaɓe yewtere makko nde. Yo ndu noon, min anndaa so o futtu quoi. Banndiraawo, an a futtu. A alaa ɓiɗɗo, a alaa moodi, a alaa neene, a alaa baaba, a alaa miñan, a alaa koto, a alaa musidal, a alaa gorol, a alaa siɓɓe, a alaa yiɓɓe. Si an tun hiɗa darto konu yimɓe huɗaaɓe. A yewtaali min ɗo fof, sino min faamira. Voilà. Huunde. Parce que no yewtirɗaa ɗo, gokkugol men e kondo fili, e innu mo hanama. Huunde men faama. Ɓay na fiya futtu. Alaa mawɓe. Galle ɗen ɗon ko an darni. Haɗi yewta jama on no ɓe faamira. Yewtu men no men faamira. Naar gollo tun sifo histoire ji walle lan faabe lan. A waawi men détaillande moƴƴa, men faama sens on. Ko honɗum addi ɗum? Ko honɗum woni soɓɓo ɗum? Ko honɗum wonani ɗum? Fi pourquoi? Ah, a feeti men. A yetta men no men faamira, fi Allah ƴokka toon hande sariya fottan ma goɗɗi o. Haray ko ɗum ɗo woni ko watta. Si a aray ɗo, a wolanay men ko nani ni, ko haqqille jaɓata, ko men faamata. Ay na men huɗaaɓe, ko men fulɓe, ko men nanooɓe ɗemngal fulɓe. Kono ko yewtuɗaa ɗo kon, huunde men, men annda, mais fus men faama. Men annda fus, fus a laɓɓinanaali men ɗum. Goɗɗo tawi no waawi yanirde ni goɗɗo. Minen ko an goo min mi naniri ɗum. A woñanaa goɗɗo, a yibbanaa goɗɗo, yiɗay ka galle ma. O wi'a a wonataa ɗon. Ah, ɗum ɗon a yewtaali men no men faamira. Ko an nun anndi. Fii yeeso, so on woltaa ko laaɓi, a waran men ka réseau ɗo. No yolto yalta mon. Oh. Uf. Voilà, on nani premier vidéo an on ka. Hari ko lannditagol fii yo ɓe addan en ko laaɓi. Ɓe tesoo, ɓe hentina. Ka banndiraaɓe, est-ce que miɗo waɗi ɗo erreur? Hein? Est-ce que erreur no ɗo? Gasi jooni mahi deuxième vidéo on ɓaawa hendaade compité. On vidéo ɗon heɓi 307 468. Heɗitoɗen. Jam e kisiyee mon, min salmini on. O banndiraaɗo, annduɓe mo haa seli fowti. Fuɗɗi argol jonna en, ko hombo woni mo kanko banndiraaɗo. O ko ronkotaaɗo ni. O jaka haa hannde o heɓaali dewgal. Naam. O heɓaali kadi ɓiɗɗo. Ko saliiɗo jeyeede jaka. O ko wonduɗo jaka wo e bewre. O ko dariiɗo banti mawɓe ka place makko. Ila o banti ɓen, o heɓaali jam. Mo fotti wo, ko faaleteeɗo mo piiɗe. Hay gooto o wowlanta haala welto. Mo wayi wa wujaaɗo bu'e. Haray non waɗi waɗiiɓe maison centrale, miskinaaɓe. Ɓe alaa hay fuy. Ɓe ronki feere no ɓe yaltira. O debbo mawnintiniiɗo, ronkodaaɗo ɗum. Ko mo yotto. Si o yurminayno mo, mbamba e ɓamɓe mo. Nous, on s'en fout. Hay no men naniri mo wowla non. Menen marɓe hakkille barki ɓen, meɗen anndi piiji ɗi. Enen goɗɗo feetinta men. Banda, jaɓaali jeyeede, a jokki ɗappere mbuuɗi, a watti bewre. A yiɗe aduna en, aduna va te régler bien, bien. Nayeewu no arde ngu régilte haa tawa way way. Debbo ko jaɓoowo jeyeede, jiido. Hay si koye cuuɗu muɗum woni, ɓiɓɓe makko ara e waɗa suudu paani, darna étage. O wona ton. Si debbo wattike pantalon, rondike bewre, wi ɗaɓɓay mbuuɗi, darnay ɗum ɗo, mi hoɗanay hoore am, mi gaynay. O yiide aduna, aduna fiinay mo ko ɓuri Suratul Baqara. Haray ko ɗum, haray no ɓen tigi yo mi noddu ɓe ɓeyda e renforcude piiji ɗin, sifagol fii makko moƴƴa. Haray non mo seedude e janngo ko bantino mawɓe. Bantiiɗo mawɓe ni o mo yotto. Mawɓe miskinaaɓe yeeyayɓe ceɓe ɗaɗi. Wonnooɓe ko takko magasin makko ka o yeeyata maaro e nebbam. Ko debbo wakkiliiɗo non, kono mo rondi bewre. O faamay non. On jaaraama, saakite vidéo on haa o yiya. Ɓen non, si tawi ko an tooñi, kamɓe umma tooñude, yo Allah walle hoore maɓɓe. Yo. Wo non ka aade nambarante. An, ka yirɗo tana e problème. Ka memminoowo ñankan katti e yimɓe ɓe. Ka ɗaɓɓitoowo. Voilà. Ka yennoowo. Ka piyoowo. Voilà. On jaaraama. Voilà, on nani yewtere am nden. Jooni noon heɗoɗen, alhamdulillah, o hawri e vidéo on. O holli kadi jaka ko wowlaa ɗo kon ko goonga. Ko noon tigi, ko noon tigi jaka o wayi. Jooni heɗitoɗen vidéo makko ñaawe. Wo laati a parler mal. Ko an faami mal. Min annduɓe giɗo fulɓe ɓe, no anndi ko ni giɗo fulɓe wolirta. Ko terre à terre. Jooni noon heɗitoɗen mo ɗo, ko paykun men yeytuɗani mo. Ko min hawri e vidéo on ka TikTok, télécharge mo, mi waɗi ka page an ɗum e yawde. O ƴettaama, vraiment o sakitaama, o heɓi taw 32 969. Jooni heɗitoɗen en. Min fus mara ko mi jaabo mo sina mi acci ɗimmo e Allah. Min yiida e noon kadi si Allah. Menen ɗiɗo ko mi mari ko mi jaabo mo. Min yiida e menen ɗiɗo, inchallah, si tawi mi hokkaaka ko nder gabbura. Mi awlinaaka ñaamo an. Mi promettiima ɗum ɗon. Yo gaño fulɓe. Sabu na ina ɓiɗɗo pullo. An ko a gaño pullo Fuuta. A ɓiɗɗo gorko darotooɗo yenna debbo, yenna lanɗo, aybina mo. Yenna mokobaaɓe, aybina ɓe. Yenna debbo, anna ina debbo reedu ma lebbi 9 balɗe 10. An ɗi salan foto yenna an baaba he. Ani e ɓiya ko maa ko président Mamadi Doumbouya yennata soka ma balɗe accita ma. Min si Allah jam ñande yiɗɗen wo enen ɗiɗo a peera e lan si seeɗen. Jiidana ma suudu ewa sin tanke ɗum waɗa len seet tan. Voilà. Inchallahu, si Allah jaɓi. Ɓay ni miɗo bewi mo lete bewre. Voilà. A faami, haray a faami grand. Ɗa ko mi haala singo. La famille, mi on. Jooni ka fuɗɗoode taw, an kum petit on ɗo, pootooje ma, pootooje ben ma, wonɓe sabu a heɓeede ɓen, poɗɗe ben ma. Poɗɗe laccol ben ma wongol sabu an a arde aduna. Pootooje ben ma, pootooje ma haa kamon kadi. Kanko debbo o, wo mi yennii mo, mi yenni ben makko, mi waɗii mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. On heɗike vidéoji an ɗi. Si tawi miɗo yenni ben o, maa miɗo yenni mo, on fow on nani. Kono kum paykun ɗo, wi'uɗo grand awa nani, pootooje ma, pootooje ben ma. Naɓanii mo ɗum heɗintino ben makko. Pundi ben ma, ɓii kolooje. Wuccundu ma haa kamo. Awa, heɗitoɗen debbo on koy. Men ɗum lalligi si ɗon e jam, Abdoulaye Moƴƴo ɓe debbo. Haray ɗen wondi e tanti men toujours, e haray ɓe somandi siɓe. Ɓe ɗo vidéo, ɓe ɗo circule ga réseau normal, ɓe balɗe ɗo, problème maɓɓe on. Sifani jama on, woɓɓe faami, woɓɓe faamaali. Naam. Haray ɗen wondi e maɓɓe hannde kadi, ɓe sigana jama on fino ɓe faamira. Haray min nani haalaaji buy, yewtama e problème maɓɓe on. Woɓɓe woni, ɓe nasi ko annduɓe fii maɓɓe, tawi ko ɗuuɗa alaa ɓe, tuma ko fii ɗum buzz ɗo ne, mallagol ɓe. Woɓɓe ni no anndi fii maɓɓe, si tigi problème ji maɓɓe, haray ɓe lanndaade ɓe, est-ce que ɗin action ji ko goonga? Biro, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray vidéo on en publino e balɗe, o circule ka réseau, haray heɓike wiiɓe no anndi fii mon, ko on problématique, ɓe ɗon ɗuuɗi problème, est-ce que kono woni yewten fii ɗum? Min nata mi ɗuuɗa problème. Min nata mi ɗuuɗa problème. Min nata kadi miɗo mari problème. Naam. Tagaaɗo alaa mo alaa jikku. On noon wiɗora miɗo mari problème. Miɗo humpa hannde ko problème man honɗum timo. Naam. Miɗo humpa ko honto o anndi lan, maa ko honto o tawi miɗo piya ɓen mawɓe. Maa ko honto o tawi miɗo yenna ɓen mawɓe. Maa ko aduna honɗum mi jokki haa mi salii ƴetteede. Maa ko honde tuma mi yehi ko makko, mi holliti mo problème am, maa nde ko laajel o ɗowti lan justice, maa o ɗowti lan comme ça. A ari ka réseau, a holli problème ma. Est-ce que min ari miɗo anndu ma? Mi anndaa. Est-ce que miɗo anndu ma? A addi ka réseau ɗo, ko fii men fof yo men woowu. E menen jooma hakkil, jooma barke. E men yi'i yewtere ma nden, men tawi no wondi e yolto yalta, e yoloma yalama. Ko an wulliti amen de, ko a wi faabe la, walle la, ɓe wari la, ɓe waɗi poson ka ñiiri am, ɓe addi mboddi, ndi furi la, mi alaa yiwde, walle la, haala kan yaari ɗo, wari ɗo, ko an dey addi ka, yaami. Wata tooñan ɗum ɗon. Pellet, min mi anndaa fii ma hay. A addi ka laawol fof yi'i. Min hocci ka laawol. Ka hoccaa ɗon e laawol. Ko ɗum waɗi haa min wowli ko min wowli ko. Hein? Ɗum ɗon wonaa goonga ma. Wonde ma haa hannde addanaa lan. A addi ka réseau. Menen non meɗen ɗo duuɓi 13. Kono ɗo ini wo hiɗon bantino mawɓe no gasa on hawri e vidéo on. Jama on ɗon. Ɗum ɗo fof petit potooje ma. Min mi wi'aahi mo banti mawɓe. Ko annduɗo mo, mi woltay nde on tigi. Musiɗɗo makko ari yetti lan. Min ko ko nelal, ko yotti am, mi yottini. Fii on kam mi waɗani ɗum, ko fii wata jama waɗu émotion e ɗum ɗo. Hein? Ƴetta hakkille mum waɗa e mum, parce que woɓɓe fuɗɗike wolde fii cagnotte, e wallen mo, waɗen ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko fii darnugol haqqille jama on, yo ɓe waɗu seese, yo ɓe waɗu doyi. Wonaa ko ɓe nani o woni goonga. Ko ko mi wowli ɗo fof, si tawi no woodi ko mi heɓɓiti, ara ko min fefindi dambe e makko, to Allah okkoran moƴƴere aduna e laakara. Fof mi yeeta, annduɓe mo, goɗɗo kadi wata heɓɓitaade to, wowla goɗɗo. Jamais, jamais. Annduɓe mo ari yeeti lan ko ni e ni e ni e ni o sifori. Kono noon sa heɓoyi tan mi noddete, mi sifano ma fii makko moƴƴa. Aray ko ɗum won ton. Hein? Ko ɗum won ton. Huunde min mi wowla. Huunde mi wowla o, ko ko mi yeeta, mi yottini e jama on ka réseau, parce que ka réseau adda. Parce que ari émotion ji fokkiti, mi tanƴini leyla mi waɗi ɗum, deƴƴi hok, hok, hok. Mi yii vidéo makko. Merci. Jarama fota. Ko ɗum mi waɗirno kadi, ko fii ya yi'u. Allah taw hara hakkil no jooɗi, tappa conscience ma. E ko mi yewtu ma fii. Allahu lanɗo jaɓi non min e makko min waɗay face à face, laaɓay pos. On nani Kamba, wondema min waɗay face à face. Jamais, jamais, ko an e rewɓe am ɓe watta face à face. Gooje an ɗe min e debbo, si mi yi'ima ɗo, mi dogay. Min enen ɗiɗo en alaa problème. Sa wi non a teeɗo tolan, miɗo mari rewɓe ɗiɗo. On laaɓondiray poy. Ɗum yoka seede ma. Voilà. O jooɗi ɗon o wowli, min fewtay ɗon menen ɗiɗo kadi min deñƴondira aduna on fof yiya men. Mi jooɗaaki mi wowli. Vidéo an ɗimmo, ɓurɗo ma muusude o, hari miɗo dari, miɗo yahude juulugol futuro, si mi waɗi on vidéo. Mi jooɗanooki, hari miɗo yahude. Inchallah. Ala ɗo debbo ni kan ko moƴƴa e mo, wallahi o holli yawre. Jama on noon no anndi mo yawagol jama o e yimɓe moƴƴa noon. Pootooje ɓen ma mi wi'i, punndi ɓen ma peti, kolooje baaba ma. Punndi wondi sabu arde aduna nden, punndi ɓen ma. Ɓi poɗɗe. On pareyi. On maron ko ala non. Min ko waɗimmi kon juwaala. Fii on ɗum, ko accaali woro accataa hundugal. Ko accaali président de la république accataa lan min miskiinjo. Ko accaali imaamu ɓen ko maɓɓe accataa lan min. Ko accaali salli ɓen ko maɓɓe accataa lan. Ko accaali neene makko e baaba makko accataa neene goɗɗo e baaba goɗɗo. Sa yii goɗɗo aybinii debbo, seke o teddinaa neene makko, ɓiɗɗo gorko. Sa yii goɗɗo aybinii debbo, o teddinaa banndiraaɓe makko, o teddinaa yaay makko. Naam. Teddina nene makko Jaara. Si ɗa teddini nene ma Jaara heɓuɗo ma on. Debbo on o fotata fottude o teddina mo. Kono acca lanɗo o président de la République, kono woni o yennaade on ɗo. Min sabu yimɓe tato no waɗi ɗo ɓiɓɓe fulɓe, mi jaɓata collecte yennaade ko réseau ji ɗo. Mi wolata haa hannde mi ay foto publiyaade. Fii honɗum miɗo hersidi e hoore an wi'ugol ko mi pullo. Ko mi yiyata kon ɓe gera. Naam. O inni wo ko giɗo pullo. Min mi anndaa si tawi ko fulɓe ɓen jammi mo ko giɗo pullo, kas ko kanko jampiti ko. On non ko sirno makko, on non min ko non mi maandori mo ko. Ah, min mi inna ko gaño pullo. Fof ko anndirno pullo Fuuta ko ndimun kaakuyaagal. E janngugol Qur'aan, e fija jala e teddungal. Awa Qur'aana ɗum ɗon mi jannete bandira, mi janna bemma, mi janna gorol ma e deyol ma fof, ngaray mi tindina on Qur'aana. Mo naati e pakeeji an ɗin, mi poɗɗitay mo, mi poɗɗita be makko. Ɗum yakka seede mo. Min fof no anndi ɗo haa nde mi yennaali debbo. Yennata o e rewɓe. Min mi monantaako debbo. Ko poɗɗe wonɗe sabu yimɓe ɓen heɓeede ka leydi ɗo waɗa désordre e hoore ndi leydi. Miɗo monani ɗen kolooje, ɓayna am fenu. Ɓiɗɗo gorko darotooɗo fewta, uddita hunnduko mum, aybina ɓiɗɗo debbo dariiɗo mo neene mum reedi lebbi 9 balɗe 10 wallini e kene. Sini mara ko mi jaabo. Rewɓe ɓen fof ɓe wonta comparable e yumma am min. Neene an no dow hiɗo ley, ɗum ko hono rewɓe fop. Hay patiraaɓe am, pati an jiɓinɓe neene am ɓe, neene an ko dow woni, si kamɓe ɓe woni ley. Haray ɗum min mi wata comparude neene am e debbo wo debbo. Ɗum yakka seede ma ɗum. Sina ñande menen nde men denjondiri. Mi nani innde ma baaba. Ko pitan ku yawitiɗaa ko ɗo bokko ko haɓɓirteɗaa ko yaltata. Gasi miɗo habbi ya haɓɓan. Ko woni tun si mi yi'ima mi dogay. Haray ɓeynguuli anndi si ko piiro fa Allah, onon ɗon on teeɗondiray. Si ko sariya kadi, tawa ilan noddude. Mahi, ɓayru ɗa hoolori sokugol yimɓe. A inniilan miɗo soki walikeeɓe. Si Allah jaɓi an e mi aya hollalan maison san. Ko min wiiɗa soki walikeeɓe, mi yaltinay vidéo on jooni kadi. Si ɗum ɗo gasi, o qirrito, heɗitoɗon mo kanko tigi ko o wowli, imo soki woɓɓe. Maison Santa. Kanko tigi wowli. Tral ko mi nabi walikeeɓe ɓen non. Kiikanaa mo mi banki on, a hollay lan mo. Ɓay mi sali jeyeede, mi yaha jombaalan, jeyaalan. Heɓana wa ɓiɓɓe a suudu e wa si waynondire. Inchallahu, si Allah jaɓi, an giɗo fulɓe. Min non miɗo anndi ka gaño. Ta wi'u giɗo fulɓe, wi'u gaño fulɓe. Min non naa mi giɗo pullo wonɗo wogoy, tentinii sifa ma an e o jooɗiiɗo ɗo. Jamais, jamais. Ko mi gaño mon ɓaleejo. Miɗo hersidi e ma ko mi yata koyɗa moƴƴina ko réseau ji ɗo. Acca no wuro accata hunduka. A dari ka yenni président de la République ko ina min accata. Min non si Allah jaɓi a hewti dandaya. Mi accantama. En jotto terre à terre. Haray grand a nani yewtere. Haray ko Labe mi woni, Dombi, majjinaaki hay seeɗa, ka binde daral, haray meɗen habbi ma saare Labe, men sannete, men tolne. Kala ko fa Allah, si ko piiro ngon mi woñoto, si ko yewtere non ɗe waawi yahude, ɗum ɗon miɗo mari, kono doole ko piire, surtout debbo, mi alaa ɗen doole dey, yaka seede ma. A yawike ɓe moƴƴa, wallahi, éducation ma o c'est pas normal, a debbo ni moƴƴa. Potooje ma, potooje ben ma peti. Punndi ma haa ka moɗo. Punndi wondi sabu arde ndi mi kolooje mayri. Hala. Haray biro, onon yewtirɗon, haray on marɗon jooni non, kanji tigi kadi wallooɓe on. Parce que naa buy wayo makko, haray woɓɓe ƴetti responsable buy wallitagol, haray ɓen kadi no ton. Bon, haray on marɗon ko Allah ɓen no kadi. Kala heɓuɗo feere wallitiilam, miɗo weltani Allah, weltani mo. Kala kadi mo heɓaali feere wallitiilam, miɗo weltani Allah, weltani mo. Ko arsike an on woni alaa e juuɗe ma. Ko Allah lan ɗon. Haray arsike ko ɓe faalaa ko, ko cagnotte e donngal mbuuɗi. Haray non meɗen tori on, jeeji on, fulɓe moƴƴuɓe, laaɓa reedu en, jaɓooɓe gonɗi. Haray men torike Big Sou, Billo Lasko, le jeune guerrier, e Tayiru Foylemma. Haray e kala wonɓe ɗo waɗooɓe Tijaani en, wowɓe waɗde cagnotte ji, haray meɗen tori yo lansugol cagnotte. 100 000 dollars ma euro mooɓindire ko ɓuri yaawde, ɓe neeniraaɓe henndo, ɗaɓɓana ɓe moodi, ko fittana ɓe gonɗi. Heɗitoɗen. Yo walla. Kala mo Allah lan ɗon hoddiri yo walla mo walla e lan. Monanaaki gooto ɗo weltani fof, walla lan ɗon woni hoddiraal tan. Ko mi ɓuri faaleede ko e président de la République on keppu justice an o waɗa min justice. Nan biro haray honno non faalira ɗum ballal, haray so heɓi, haray honno non hattondiri non e ballal, ko ballal mum faala ɗum ni ka wonnon ɗo. Miɗo faala e jama on walla justice an on waɗa, mi hetta ko mi jeyi kon. Ko honno jamaa wallirta justice waɗa hetton ko jeyɗo menen huunde men nanaali ɗon jaɓana. Huunde menen on yeetaaki men ɗon jaɓana goɗɗum. Ko honɗum ɓe jatti o? E vidéoji mon ko men heɗi huunde men nanaali ɗon jattana. Yo justice o waɗu mi hetta ko mi jattanaako. Onon tigi ɗon ka suudu mo wonde ɓe sonjay o woni. Ɓe faala on sasindera ɗo. Ah, ɓe jatti galle ɗen. Laɓɓinanee men seeɗa. Wata on naatu e haala ronko laɓɓinde. Kon fulɓe, ko fulɓe fewtuɗo, wowlee ko laaɓi, ko nanini. Ɓe jattu galle ɗen. Ɓe jattu magasin on. Kaa ko kamiyowal ngal joginoɗon ngal, kamiyowal ngal ɓe jatti ngal. Mi hendike piiji buy buy. Kamiyowal, grand jomo wonduno ɗon ɗa on, kamiyowal ngal o récupéri, o jaɓiti ngal. Ko ngal faalɗon hettu. Ko honɗum ɓe jatti on tigi tigi? Ko honɗum ɓe jatti on? Sari on rewi hoore am ɓe ñaawa. Sari on rewi hoore maɓɓe ɓe ñaawa ɓe. Yonta jon goonga goonga makko ma avec des preuves. Hoore maɓɓe ɓe ñaawa ɓe. Yonta jon goonga goonga makko ma avec des preuves. Min nde ñaawoore sayla jokkindiri. Awa, réseau on coupé, bandiraaɓe. Réseau wifi wal ngal woni yoloma yoloma. Ha ɗum ɗo noon ko are baawal woni nder ga, o wi téléphone ɗiɗi woni ɗo. Tecno an on e iPhone nun kun, ɗo jogii Samsung wal ngal ɗo. Kono ɗo ko wifi on mi connectori ɓay ko are baawal woni ga. Kono ɗiɗo ɗiɗi kala ko pass. Mbe jogii wifi, hein, so woodi pass, hein. Vidéoji ɗin ɗo si wonaano pass e wataɗi waɗde. Voilà. Kono ɗo réseau on no ɗo accude gayni to ɗen. Sentini heɗintini en vidéo, kanko tigi ko wowli ɓe o naɓi o sokoy ɓe. Ɓande ma le 25 avril e ɓande ma ɗo. Miɗo deesi ɗum watta une semaine men minal kalam jilli mi yeeɗo ako cour d'appel. Ko ɓay miɗo anndi si men ñaawi ñaawonde no gasirta no, wallahi billahi yanata. Ala ko goonga avec des preuves, c'est procureur général on anndi sikuna kiyen nabi golle. Min si men ñaawi mi yetti ko an ko miɗo mari ko mi ñawndoro. Ah, minen ko ɗum ɗo woni min faamaali. Ko honɗum jattana ɗon? Honɗum ɓe jaɓani on? Yewtereeji ɗi holluɗon ɗo ɗi. Illahi menen men on yeetaaki men. Ka onon ɓe on nani vidéo maɓɓe ka ɓe holli ɓe jattaade goɗɗum. Min mi nanaali. Jooni heɗitoɗen ɓe ɗo fii ko ɓe inni kon mi hollay ɓe. Awa ɓe soki ɓe, heɗitoɗen ɗo kamɓe tigi ka ɓe maaki ɗum e yewtere maɓɓe. Ko Jeune Guerrier woni ko partage ɗum, Jeune Guerrier. Kono si réseau jaɓay. Jeune Guerrier. Minute. Ah, si éleveur troisième femme, sifa ko on ɗo wolde ɗo. Yo ɓe seeno, yo ɓe seeno. Awa, heɗitoɗen mo nan. Ko min Aminata Diallo. Vraiment, mi sonjike. Hiwande ma 2010. E bande ma ɗo, miɗo wondi e kawtal, ɓe rokkini lan ko mon. Ila 2010. 2010. Addi ka fewndiden ɗo. 2010 goy. Eni mo anta galle am. Ñande o, ñande ko gere. Min watta jonte ɗi lewru. Kawtal ngal fof no anndi ɓe naata alaa ko ɓe kuura yen natti kugo kaaɗi. Kono ɗum fof laati muñño, min fota ɓe bulka ɗo waɗa piiji ɓe jokkala ko pompi. Jooni noon ɓe watti naatude haa ko nder galle am ɓe piyala. Wonde ma le 25 avril ɗo. 2025 e bande ma ɗo. Ɓe naati galle am laabi nayi ɓe piila ɗo waɗi lam masiibo. Miɗo jogii vidéo ji maɓɓe. Ko ɓe naati ko galle am ɓe piila. Miɗo jogii vidéo. Wona an kun pay ko yakkun ɗon pootooje huɗaaɗe. Fii non yo men wallu ɓe. Wona on vidéo wiyata addee mo men partage, men holla jama on sogolooru. Menen tigi ɗa duwa men hollude o vidéo, men yi'a mo face to face. On tuma non yi'on ko honɗum men woni capable. Argol tun jooɗo ɗo, ɓe pilla, ɓe jokkay lan, ɓe bulgay lan, ɓe waray lan, ɓe jooni non miɗo mari vidéo ka ɓe hollan piiɗe. Ko menen falla walde, yeeyenoɗa on vidéo sogolooru, adda ka réseau ɗo, yi'a non ko men gaynata kon awa si ko haala. Taafo aden. A yehi fempi e yoodagol ɗon, o giɗo fulɓe manki on. Pootooje ma. Ɓe jogii vidéoji, hay ka poso waɗa e jaɓete. Ɗum no waawi hewtude sariya avec des preuves. Citoyen no faala empoisonde goɗɗo, et puis sariya ronka waɗde réaction. Adde ɗi vidéoji men yi'a. Si vous avez des preuves, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. On tuma yi'on si men wata on daranaade. ko galle am ɓe piila. Ɓe jogii arrestation injure ji maɓɓe, ko ɓe bonni piiji am ɗin ko nder suudu am, valise ji am. Ɓe ƴetti mbuuɗi ko suuda e kaydiiji am ɗin fof, miɗo jogii vidéo ji maɓɓe. Fay kum ɓe mari ɗon, kun naati. Addee ɗin vidéo ji fii Allah. Addee ɗi men yi'a. Jonnee ɗi ka réseau men yi'a. Jonnee Jeune Guerrier. E kala ɓe annduɗon no siiwa, jonnee ɓe, maa kun paykun ɗo tigi, menen men yi'a ɗum. Ɓe on waɗi lam maski kono ɗuma ɗum no naati e 2 octobre, o waɗi poison ko maafe am. En fotti, mi lanndii mo ko no ɗaɓɓata ko nder suura, o jali, o fayi. Mi ñaami on maafe am, ferani ma, mi yawna e hôpital. Docteur Baɗi ma, ɓe jogii ɗin ordonnance. Hino maafe o, ko mi tuutuno ko ndeñam jiiƴa seeɗa ni mi maayi. Jokkenani Allah. E balɗo kadi suuma e feƴƴuɗo ɗo kadi, tawi ko mum ko yaw kum tawi lam ko nder cour, miɗo jooɗi e futuro, miɗo wuntaade ko feera. Mi ɓantin fondi tuwe makko, min mi mamme ko honɗum ɗaɓɓata mo nder cour ɗo, ko honto rewɗa? Ɗum o jali, mi mo saafa ndi mboddi e makko. Min mi, "Eh, baaba, a wonino ñanneejo?" Ɗum woni no Allah, ko yeeso. An mboddi ni fukkila ko e gite, mi alaa yiɗo. Mi holli on ɗum kadi ɗo. Gite an nen ko mi immoto ɗon, min mi yaw mi ƴetta téléphone an on. Ɓay ɗum woni tawi en ƴetti téléphone an on, mi ari mi noddi taxi moto jo waddi lan ɗon kam. Mi ata ɗon ka tawi mi alaa yiɗo ko laaɓi. Mi looti lan gite ɗon, mbaɗi ordonnance. Ko wonta ɗo e bimbi tawi fayda mi alaa yiɗo ko laaɓi. Min ni ɓe embarque, ɓe embarque lan ɗon, ɓe inni mi yaw Pastoria. Min ni mi yaw Pastoria Kindiya. Mi woni toon balɗe 10 tun ɓe waɗde traitement tawi ça ne va pas, mi ari mi yahi donc ɗo haa jooni. Mi yehi mi yiidi o debbo ko juge d'instruction, Madame Doua Haba. Tawi o procureur jo. Eno dossier on en cours, haa jooni dossier on en cours, alaa fii. Waɗdema le 25 avril e waɗdema ɗo. Mi ronki. Ñande mi délivre no mandat nden mi nangi ɓe yimɓe. Mandat d'amen e cinq personnes. Min nani ɓe, min sokoy ɓen. Nden ene wayni arti e 22. Ko min wowli kaa ɗo. Ko min wowli. Mandat de amen, mandat de dépôt, cinq personnes. Mi naɓi ɓe, mi sokoyi. Kaa ɗo ko min wowli ka. E min ko nodduɗo lan o yetti lan. Ko ɓay kadi on yettike lan, mi heɗiti o vidéo. Mi heɗiti mo non, mi faami sens ko ɗo woni wolde. Enen ko mi wowli ɗo, mi naɓi cinq personnes on mi sokoyi ɓe. Ko min wowli kan. Fermo suudu. Ko nden ñande 15 personnes ari yani am ɗo sottude ba kam tuka. Piila an nen gujjo mo lion ɗum kay ko piya kon ɗo ka. Ɗin vidéo jon addanal men ɗi. Jeune Guerrier, ɓay ni ni ka page ma me woni. Ɗin vidéo ji ka o piya, yana e mum piya, o foppo barmina. Honto ɗin vidéo ji woni? Honto vidéo ji ɗin? Holle men vidéo ji ɗin. Ah. Menen ko holluɗon men ɗo fof kaka o jooɗi o tigi. On holla men ɗo vidéo kaw piya. Vidéo hay gooto. Adde vidéo ji ɗin, preuve ji ɗin. Si jama réseau, si ko yini ni jiw ngootum ko waɗa piyede. Fii dewgal forcé, si ko yi réseau on fof. Si ɗon faala yo ɓee ɗo walle, on adde preuve ka ɓe wona piyede ɗo. Adde on preuve. Hay sinaa ka ɓe wona piyeede, ka ɓe piya haa gayni, ɓe barmina, hara ɓe filma, ɗum ɗo fof no barmina. Adde on vidéo, sogolooji, au lieu jooɗagol ɗo tun e haala birdi birdi. Onon tigi ɗo suti jiwu, no piya ɗo lowru wooturu peto tappa. Wonde makko yo jaɓu jobbe, o yi réseau on ni, o, a, leƴƴi on fop, fop no jooɗi no wona. Wololo, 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 wololo. Mi adde vidéo menen min yaali, min yaali. Menen min yaali on vidéo ɗon, min yaali mo, min yaali mo, min yaali. Hara menen ko vidéo ji ɗiɗi min yi, vidéo ji mon ɗiɗi pes min yi. Haray ko min tori on si tawi ko goonga, ko goonga. Adde vidéo ji ɗi min yi'a, ka piya ɗon, ka sonja ɗon, ka waɗa ɗon oɗo alamaniiji. Kadi heɓanee men gooto, gooto pet témoignotooɗo, waɗoowo témoignage, wondema ko non woniri goonga, vraiment ɓe piilan, ɓe sonjilan, ɓe sonjiimo, ɓe wadde mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Avec une vidéo. E kadi menen ko honɗum men waawi wallude? Menen jama réseaux sociaux ɗo. Ko mbo atti ɗo naɓan ɗo vidéo, ko honɗum tanƴini ɗon on o waawa on duncande? Si tawi ko goonga, ko kon ɗon sifaade. Wonɗo ka réseau ɗo, tentini ko jooɗi gaɗa ɗo, alaa nder ga, ko honɗum ɓe waawi wallude? Min si ko min adinoɗaa nodde, mi yettonoma ka waɗa. Fiya heɓu ballal laattonga. Kono non ko avec des preuves, ko wiɗaa ɗa jogii ko. Ka immotoɗaa yaha weeɓitanaa ɓen, ɓe daro haqqe ma on hetto. Kono wata arde ɗo tiggo ɗon buumo ɗon. Wowlanon men haalaaji, tornon men ko'e. Menen men jaɓa ɗum. Haray non hiɓe hatonjini e walleede. Ɓayru miɗo tanjini ko marnooɓe moyen ɓe perdi. Haray gasa ɗum no tawa e kon ɓe traumatisude. Debbo si acci dewgal, o alaa jiidi, hari ko mbuuɗi o jokki ɗum kadi perdi, haray hakkille ɗe waawi wasi ɗe sottay. Haray ɗum ɗon si ɗo mari mbuuɗi, ɓay Pullo Fuuta no anndira kaalis, haray ɗen haani ɓe wallitaade, muraadu moƴƴuru. Ire cagnotte. Tanjini ni ni sa yi ɓe jooɗi ɗo wowla fii justice, ko ɓe acci yawde zere kore woni. On ndaari ɗo jooni avec 200 millions grâce à réseaux sociaux, ɓe hendike ɗin, kamɓe ko wowtuɓe business. Haray ɓe waɗay business. Ah, kanko ko annduɗo business. Ni ni si on rewi kala reweteegal, o wallirii mo mbuuɗi. Parce que o wata mo wallirde sariya, que ça soit clair. Ko walliray mo ɗo ko cagnotte, mbuuɗi. Si dossier yehi yeeso sariya, ko sariya on anndi nde o dogata. Ko kamɓe jogi, kamɓe géri. O waawi non gasa wowleede ɗo, sonke, kono avec des preuves, ɓe adda vidéoji ɗin, o yii ko ɓe piilan kon, o yii poison ko ɓe waɗan lan ka ñaametee kon, avec des preuves sur le réseau, jama on alimenta, sonka, sonka, gasa ɓe ka laamu dow, waaway impliquade justice on, ɓe waɗa golle maɓɓe ɗen. Mais avec des preuves, goɗɗo wataaro jooɗo ɗo tukka yimɓe, hay kadi wowlata innde gooto, si wonaa tun mamme. Ɓe yimɓe ko honɗum ma? Ko honɗum ɓe ma? Ko honɗum wonduma e ɓen? Sans ginte ko hunde laaɓa. Ah, ko yimɓe, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo woni hakkunde amen. Ko men musiɓɓe. Ah, ko men kawtal, kono ɗum ɗo e ɗum ɗo woni hakkunde amen. Ko ni haray ko ɗum mi acciti on. Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray min kadi ko kumpay kun ɗo, ka min yiidi wo ɓay min a kambani la, min kadi ka min yiidi wo huɗo futataɗo. Peti poɗɗe ɓen ma. Allah e ɓen ma yi'o mawɓe onon jibinɓe o paykun. Haray de mawɓe poɗɗe mon hakkunde Allah. Pootooje mon, ko ɗum heɓan ɗon sifa o? On wato heɓande sifa o ñooge yimɓe. Ko alaa ñaa. Ñaa yoomuna. Faamu wo alaa. Anndaa fii ngurndan fus. No ƴetti micro hum ɓay no sutii to réseau. Vraiment mawɓe pootooje mon. No metti ɓe heɓugol sifa ɓiɓɓe, sifa ɗum. Teeli yimɓe. Peti, a waɗiri ɗum bonnugol lan innde quoi. Torki Allah. Yo Allah fawe ñankan kati. Yo Allah fawe sediba. Parce que Allah wata jombu gooto fotto. Jombuɗa wo Allah yo paate. Peti wata Allah kore no waɗa. Yo Allah fawe basal. A tooñii lan. Allah o tooñii lan, kumpay ɗum o tooñii lan. O bulgii lan. O gusii lan. O wowlii innde an, o ño'ii lan. O waɗii lan ko duwaaka waɗeede. Allah yotto. Allah yo téléphone wonu sabu ma peti. Allah yo téléphone, ko ko waɗirɗa ɗum ɗo e micro, ko neeɓuɗa wuurude, Allah e ɗum wonu sabu. Wata Allah accane fes, min mi accata. Yo Allah huɗe kuddi biini, ɗeɗɗe si loowe. Kuddi biini, ɗeɗɗe si loowe. Kuddi biini, ɗeɗɗe si loowe. O kama ngurndan tamaati, hino ɓenda no ñola, hino puccita lojoo. Ko wiyetee ko ñankankati e su'un, e kata, e kasaara, e talalakeeji, e caɗeele, e worordeeji fof, yo Allah juuru ɗum sabban sabba e hoore ma payko. Ila mi ari réseaux sociaux, c'est ma première fois d'avoir ça. C'est ma première fois. Mi yii noon koy wiyeteeɗo Oustaz Abdallah ɗuma. Mais sifa ɗum ɗo, c'est ma première fois. Tawata e on tigi yewtere nde miɗo suti l'intention on, anni e makko on fof, kono innde am bonira. Kono heɓira toɓɓe hoore am. Kono huɗaaɓe goo ara, "Ɗum fulɓe ko bewɗo non, ko la'ifujo." Sifa ko debbo wi ɗo, yenni président, yenni almaami, yenni salli, yenni nene mum, yenni ben mum, yenni soro mum. Sifa ɗi haalaaji ɗo fof tukka. Ko ɗum fa Allah a heɓi. A heɓi. Pootooje bonɗe. An in a alaa hay joggu connexion. Ɗa ronki hay fii debbo gooto. Hay ɓikkun gootun gasa alaa. An ɗa wayla wowlude min, an ɗa mari konngol ka réseau ɗo. Awa ɗum ko feetere. Ɗo mi alaa goree ɗo. On fof ko yo wonu ɓaawo mi julna. Ɗum sama kala wo alaa e ɗum. On fof wonɓe ka réseau ɗo ɓen, ɓe mi anndi ɓen fof, sukaaɓe Lagine ɓe, leƴƴi ɗin fof. Min si mi darike ko yo wonu ɓaawo, mi julna on. Sa anndaa ɗum, mi yeetike ma ɗum hannde. Sago an non arayno haa ka mi fewndi ɗon, si yewten, maa si wowla innde an, pootooje bonɗe. Morototo, ɗum no metti ɓe, tagaaɗo no jiiɓa mone. Suutere nde enɗan hay biraaɗan gaynaali luuɓude e hunnduko mum. No jooɗo garan awa nani, pootooje ma, garan garan, ko ndiyantala garan sogolooru. Ko honto mi wonma garan haa hannde? Hara fillaaki. Haray ko ɗum men salmini on. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Haray menen meɗen e jam e leydi Fuuta Jaloo, leydi dime, leydi diina e ndimaagu. On jaaraama.